woni wowata. Bandiraɓe, musidɓe tedduɓe, amtuɓe yebde Ayaw Pin TV. To gonɗon ene gondi ɗon fof, jaam e kisal yo wone mon, wona e dendagal julɓe. En gari kadi no gowɗen wadde kala saaha, addude windande men janggen Pulaar, caggal nde jettuɗen Geno. Jurum deero, jurmotoɗo, jafotoɗo, waɗa wona golle jaaɓe. Lamɗo lamɓe e lamaɓe, juulɗe nelaɗo makko Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. En jetti ɓinguel men Djiby Dieng, nde wonno kala ko yooɗi hen, ko waɗi hen fayida, ko woni, kanko woni caggal muɗum. En jetti musidɗo men, miñi walla ɓinguel men, hono El Hadj Elman Gaydo, mo ganduɗa ko mbaddeten yewtere nde e kala saaha. En mbimo bisimilla makko e yewtere e janggen Pulaar. Ceerno Malick, ko Malick tan mbiyanmami de. Wona ko Malick mbaɗan wi émission subaka e holno pinirɗon. E kono, Elman jaam ñalli. A jarama no fewi Baba Mar, e kadi a weltanama no fewi. Calmini bandiraɓe yeɓamen ɗo e nder leydi ha e caggal leydi, kam foof en calmini, juurimaɓe. Toon kadi calminirten, Djiby, kanko dañi kaɓirɗe, calmini woni juurimomo. No mbiɗa ni en garte yewtere men, janggen Pulaar, kadi hande eɗen, paayi, dawal gonga walla eɗen mbiya eɗen mbayla sawru mbaggu. Eyyi, ɗum noon kadi ko adi ko foof, yewtere men ɗo yawrude ko hiiso mbannoɗen, hande kadi eɗen duttito e deftere Yero Doro Diallo wiyetende ganduɗa hoore ma Ndekkiru Joom Mawlo. Ko adi ko foof ma won ko tarɗa hen, so yi ha woɗɗoyi seeɗa. Eɗen jogui namne, ɗen namnotoɗen ko fayti henete. Ɗum noon wadde Baba Hammadou, bisimilla. Eyi, a jarama. Garten koye deftere ceerno men, hono Yero Doro Diallo, yo Allah yurmo yafomo. E deftere makko Ndekkiru Joom Mawlo. Eɗen gandi Hammadi, wonto wonno, wonko ittimo toon, joni o ari ha e wuuro wasetake. Nden Hammadi, nde o ari wuuro wasetake nde, nden Hammadi yimi ha ɓooyi, yimɓe ɓe ina keɗanimo, ɓe calminimo, ɓe bismimo nder galleji maɓɓe. Suka ɓurɗo yontede e nantude inde mum o ina wiye Bayal Demba, nawimo, jippinoyimo galle mumen. Hammadi addana hirande, ñaami ha reedu mum heewi. Ɓe mbimo, "Giɗo, a jaɓɓama e wuro he. Ko ɗo wiyete wasetake, ngara jiɗa, kota jewna." Hammadi yewti ha tampi, wertana leli. Weeti subaka, o wi omo dawa. Sukaaɓe wuro ngo, rewɓe e worɓe fof ngari curi mo, ɗaɓɓi yo won ɗon. O yewta ɓe hay soko balɗe ɗiɗi. Hammadi jaɓi jooɗi. Ñande tataɓere nde, o wi emo dawa. Sukaaɓe ɓe njiɗa o yaha. Ɓe noddi mo, ɓe mbi, "Bayal Demba mo jippiɗa o, ko ɓi joom wuro amen, mbomin jiɗi sanne. E mbo jogori wadde ɗo dewgal e ɗeɗo balɗe. Emin jiɗi kawra hen." Hammadi jaɓi kadi, jotti tawde o anda o tofay. Ko dogɗo leydi maɓɓe ngam hulde warede. O jooɗi, o fadi yange. O waɗi feere ha o heɓi hoddu e ñañoru e buuba e baylol. Ɗum jiida e moolo mbo o addori. Ko ɗo Hammadi andodiri e Ciilal Samba. Ciilal ko gorko mawɗo mennoɗo lollirde naalankaagu e nder cagatagal mum. O yimanno, o ama haa o natti waawde, o wonti kaaloowo ina daara. Kala ɗo nani yange, o nootitto, e mbo wila, e mbo ñaago. Kanko e Hammadi, ɓe celondiri sanne. Heddi e mbo onca Hammadi e puydam mum. O haalana ɗum no naalanke jooɗorto, no naalanke jogorɗo lollude waɗata e jikkorto e nder renndo, e no jikkorto e nder renndo. Hammadi jooɗi ina fadi yannge ngam o holla ɓe ɗo yetti e naalankaagu. Ɓe tinaani tan haa joom galle o, Demba Ngeeme, noddi ɓe. Kamɓe ñeeñɓe e naalankooɓe coolooji ngari nootiiɓe yannge nge fof ngari njooɗi. O wii ɓe, "Ɓikkon am, min dey mbiɗo weltii e pijirlooji mon ɗi. Mbiɗo waawi wiide ni ko min ɓuri yimɓe ɓe fof weltaade, sabu ko oɗo woni ɓiyam afo. Allah wuurni kam haa mi hawri e dewgal makko. Ɗum noon ko yettere Allah mawnde. Njiɗmi haalande on ɗo ko ceerno ɓurɗo mawnude e leydi he. On woni Ceerno Mamadou Ibrahima Samba, emo jogori arde e yannge ɗo he. Te oɗo ceerno ɓuri fof sattinde diine e haɗde njimri e ngamri e leydi he. Minen ne kadi min njiɗa fof ko metti mo waɗe e galle he. So ari, ma won ɗo ko heewi fof ɓurata balɗe ɗiɗi walla tati. Miɗo ñaagi on, so ari, ndeeƴon haa o yaha. Caggal ɗum, so on njiɗi njimon, ngamon, no njiɗirɗon fof, galle ko galle mon." Ɗum ne eɗen mbaawi haalde ɗo. E so tawi aɗa jogii naamnde e winndannde hakkunde Hammadi nde ari waasetaake, holko ƴeewen, holko paamɗen e winndannde he? E ko noon, a jaaraama no feewi. Ba Amar, a jaaraama. E kadi, no mbiɗen ni, wuro waasetaake, Hammadi ari e wuro waasetaake. Naamnal men gadanal, holko Hammadi wiya yo fat? Eey, aɗa anndi nden koɗo korsuɗo, so ariino e wuro, kala nde o wi omo hoota, fedde makko rewɓe e worɓe, curan mo, jippinoya mo galle goɗɗo, teddina mo. Hammadi alaa jaanje, sabu ko dogɗo ngam dandoyde fittaandu makko. O wiya yo fat ko moƴƴi e naalanke ko, ko kew ɓii laamɗo wuro ngo. Eey. Wadde, naamndal men gadanal ko ɗoon, ko Hammadi wiya yo fat a haalni en. Naamndal men ɗiɗinal, holmo Hammadi anndondiri e nder wuro ngo? Woni wuro waasetaake. Hammadi adi anndirde e nder wuro waasetaake, ko e koɗo Pulaar wiyata, "Cammalal mbaroodi ɓuri cagatakal fowru." Hono, Ciilal Samba lollunooɗo e nder jamaanu mum to bannge naalankaaku. On adi anndirde. E ko noon, naamndal men tati, holko Demba Ngeeme haalantunoo naalankooɓe ɓe? Eey, Demba Ngeeme, Baban Yannge noddi naalankooɓe, noddi coolooji e ñeeñɓe. O habri ɓe wonde ma puri njillu kuuseeji. Yannge nge ma jaɓɓo ɗo ceerno mawɗo, kormaaɗo to bannge diine, mo yiɗa njimri e ngamri. Kala nde o ari, yo ɓe ndartin ko ɓe mbaɗatnoo fof haa o yaha, sabu o yiɗa ko metti ɓernde ceerno o. So o yehi, galle ko galle maɓɓe, yo ɓe njim, no ɓe njiɗiri fof ko noon. Eey, kono a jaaraama. O Demba Ngeeme haaldi, ngannduɗaa hoore ma, o haalni ɓe ko yiɗi, keborɗo arde e yannge nge, woni ceerno o. Nde o haali, haw jofni konngol makko, haw gayni nde. Holko ɓe njaabii mo kamɓe naalankooɓe ɓe? Eey, naalankooɓe ɓe, ñeeñɓe coolooji ɗi fof, ndokki konngol ko Ciilal Samba. Nde wonno en mbiyino, cammalal mbaroodi ɓuri cagataagal fowru. O duwani Demba Ngeeme no tawira yannge afo mum ni, yo tawir noon yannge kodda mum, haa o huufa taaniraaɓe makko. Kamɓe fof e daande wootere, ɓe mbii aamiini. Ciilal Samba wii konngol laamɗo yettetee ko eey. Haala ka weli ɓe sanne. Eyi, ko noon, ko Ciilal Demmba, walla mbiyen Ciilal, kañum ƴetti konngol, woni jaabti. Caggal ɗum, o haali ko o yiɗi. Kanko Baban Yannge, o haali ko o yiɗi. Nde o haali naalankooɓe haa paari, holko naalankooɓe njiɗi jaɓɓoraade Ceerno? Anndi e nder firo, e nder taro he, o wi ko Ceerno yiɗa njimri, yiɗa naalanka, yiɗa ngamri. Kamɓe coolooji ɗi, e naalankooɓe ñeeñɓe kala, ɓe pelliti ko hettande Ceerno o jimol, ɓe njaɓɓoro ɗum, tawi kadi ko taw ko jimol belngol. Ɓe tuufoo mo, kanko Ceerno o. Sabu, so o jaɓi yimeede e yannge janano, o fotaani salaade joom yannge o yimee. Donc, ɓe mbii wonde maɓe kettan Ceerno o jimol. Ɓe ketti Ceerno o jimol, taw ko belngol, ɓe njaɓɓoro ɗum. So tawii noon Ceerno o jaɓi yimeede e yannge janano, fotaani salaade joom yannge yimee. Wallahi. Eyi, ko ɗon. A jaaraama no feewi. Ceerno ari. Ɓe njaɓɓiriima Ceerno haa Ceerno yettiima. Ceerno weltiima. Holko Ceerno dagnani naalankooɓe ɓe? Eyi, Ceerno de, Allah e jimol ngol weldi mo. Yiɗi ɓeydaade ɓallaade Hammadi e naamndaade ɗum holto jeyaa. Mate ko taanum Galo Ndoondi, sehil makko, sehil makko. E kadi, so tawii won ko heddori e ko roni e baaba makko. Nde wonno so tawii on ɗon, mbaɗa anndi on ɗon ko naalanke wonno. So baabiraaɗo woni naalanke, alaa e sago ɓiɗɗo so wona naalanke. Mete Hammadi won ko heddori e ko baam, ko ronno e baam ko to bannge naalankaaku. Nde kan kadi o yiɗi Ceerno, o yiɗi naalankooɓe ɓe, ɗum ɗon jima mo. Jima mo. Eyi. Min anndi min, sa firtiraani hono naani, cikkatnoomi nde Ceerno naamni mo, nde cikkatnoomi ko pour holko Demmba roni e baamum taw ko to batte ngalu. Ɗum cikkanno nde tarmi deftere nde adannde. Min ko ɗum woni ko cikkannomi, no firtirɗaa ni, ndekete kanko Ceerno o, omo anndi baamum Hammadi ko naalanke wonno. E hay taaniraaɗo? Hay taaniraaɗo e baamum. Jooni noon, o yiɗi anndude mata won ko Hammadi roni e baamum, e ko fayre batte Ko to bannge naalankaaku. Mete hankadi kam, hay so yiɗaama njimri e ngamri, ko yima ko, welii mo, jooni omo ɓetto ɓaylaade, mete ɓe ɓeydana mo jimɗi ɗi. Aɓe ɓeta mo, omo ɓeta mo. Ko ɓe tuufi ɓe mo. Eɗen anndi mawɗo mbi so mawɗo yiɗi ñaamde colel wiyata ko colal. Colal, noon tigi. Eyi. E ko noon, holko Hammadi wi woppi harmini? Eyi. Anndi Ceerno o dagnaniiɓe yo ɓe njim haa ko, haa yange gasa. Han? Tawde ɓe njimata ko sikka a diwi namdal. Eyi, eyi, eyi. A diwi namdal. Eyi, holko Ceerno o dagnani naalankooɓe ɓe? Eyo, eyi, ko noon. Ceerno o dagnaniiɓe ko yo ɓe njim haa yange gasa. Tawde ɓe njimata ko moƴƴuɓe e waliyaaɓe Allah. Koye jimɗi diine jeyaa. Ɓayri kanko ko ceerno, ko e yimɓe moƴƴuɓe o limtata hoore makko, hay so wonaa waliyu. Ɓayri kamɓe ɓe njimii mo, wadde koye jimɗi, koye diine jeyaa, yo ɓe njim. Ɓe moƴƴi. Wadde naalankooɓe, no ɓe mbaɗi fof, neɗɗo fof, aɓe njogini ɗum no ɓe ngardata e mum. Eyi, eyi. Eyi. So tawi kay haala woni nguura maaɗa, alaa e sago jogonɗaa ɗum feere. Alaa e sago jogonɗaa ɗum feere. O njii waaji gooto koɗoowo, o wiyetee ko Buubu Daali. O wiya, omo wiya, "Amin mbaawi hoɗande ceerno, amin mbaawi hoɗande cukalel. Gooto fof amin jogii bannda mum." Wadde kono, wadde kamɓe ne ɓe njaɓɓiri ceerno, aɓe nganndi ko ceerno o yiɗi. Eyi, jooni noon, sen ngari, ɓe ngari ɓe njimi. Ceerno weltiima, haa naamniima Hammadi, mata honko roni e baamum. O haaldi e Hammadi. Holko Hammadi woppi? Eyi, aɗa anndi, sabu yiɗde Hammadi e jokkude jirwingol yange Demmba Ngeeme, kala ko ceerno o wiino yo ɓe mbaɗ, walla ɓe ngoppu, o jaɓi. Haa o wi, o woppi simme, kadi o harmini. Sabu yiɗde mo tan yo jirwu, kala ko ceerno wiino yo mbaɗ, ɓe mbaɗa. Haa o wii ni, ɓayri ceerno yiɗa simme, o woppi simme, kadi o harmini. O yenni hay simme o. O yenni hay simme o. Eyi. Eyi. Hay simme o yenni ɗum. Eyi. Wadde sen ga Hammadi woppi harmi, jooni Hammadi fini. Holko Hammadi finiri haa e naalankooɓe coolooji ɗi ene ñaagoo mo? Anndi Hammadi dañi e goppugol simme o, koko en sodditaango waɗata cukalel ni, no waɗata cukalel ni. Nen sodditaango waɗata cukalel ni. Sodditaango. Ko noon, hein? En sodditaango? En sodditaango. En. En to sodditaango. Pina subaka tan mbiya en tiɓi, ta heblanaaki ɗum. Par ce que ko wayi noon, il faut heblane. Kanko ne, ay, kala nde Hammadi weddi jardugal mum, weddi simme mum, Ceerno e hoore mum na anndi. Ina anndi, jaafoɗon, ina anndi wonaa ni simme wuppirte. Eyi, aɗa anndi, mbimi Ceerno e hoore mum ina anndi no Hammadi wuppiri simme ni, wonaa noon simme wuppirte. No cukalel no entirte ni, cukalel soɗa yanta ɗum, ene jogii daawe ɗe mbatta. Heɓanto ɗum. Ene jogii ko poɗɗa ñamminde ɗum, poɗɗa muyde ɗum, usta, usta, haa natta, haa kañum hoore mum woppono hoore mum. Kono sa fini subaka tan, a woppini ɓenndu, woni en to sodditaango. Kanko ne, no waɗiri ni, ko goppugol sodditaangol. A faami de? Yannge fuɗɗaama, Hammadi waaldi e duudo simme, fiiniri ko paawngal, hoore ina muusa, terɗe ina ngokki golle naalankaaku. Ɗo nde woppi simme nde, ɗum ɗo heɓti Hammadi. Nde ɓe mbaali ɗum ɗo nde, Hammadi waaldi koye duudo, fiiniri hoore muusoore, hankadi terɗe maayi haa laaɓi, Hammadi ronki hankadi gollaade golle, golle naalankaaku. Golle naalankaaku. Hammadi finiri duudo, finiri fof, finiri duudo, koyɗe muusi, ɓe pini, ɓe ñaagiima Hammadi. Ka ɓe ñaagi Hammadi ko, mbimi e nder namdal ngal, Hammadi jaɓiniiɓe ɗum walla Hammadi saliima? Walla Hammadi ko hannde ko mbiɗo woppi, ko woppi tan, cigarette, simme ko. Eyi, aɗa anndi, adan Hammadi salinooma. Adan Hammadi salinooma, par ce que ko no yenniri simme o ni, o salinooma artude heen. Kono caggal ɗum ɓe poltiimo, o yehi to joom simme, joom jogiiɗo simme, o wii ɗum yo rokku mo e simme he, on wii rokkaani. On sali haa yoori, nden on saliima, o wii so wonaa, sabu ko mbiɗa simme o ko, minen ko ɗum min, ko ɗum woni ñaamdu amen, ɗum woni yardu amen. Ko no jennirɗa simme ni, mi hokkatama simme. O rewi e waaji on, o welni ɗum haa ɗumin. Waaji o wi mboɗo rokkuma simme, tawa no jennirɗa, ɗo ndewnoɗa jennuɗa simme ɗo, ndewa ɗon jima simme, jimol belngol, mi rokkuma simme. Ɗum woni no o yimi simme, metena majjina jenol ngol yennuno simme ngol. Wadde o jabti ko salino, haa ɗum kam tawi ceerno hakka, tawi ceerno hooti. Par ce que sabu ceerno waɗi ɗo, fonno ɗo balɗe tati, waɗi ɗo ko balɗe ɗiɗi tan hooti. Eyo. Aɗa anndi mbiyata ko woppude simme, kañum ne, saɗa heɓono ɗum tan, joomum heewani ɗum woppude. Hami waɗani, hami yaharo haa ga, hami ñaagani, ala. E par ce que aɗa anndi ceerno e hoore mum wi wonde ko hokki mo duwaw, kono wimo so tawi omo felliti. Tawi o felliti woppude simme. Hammadi noon fellitani woppude simme, felliti kañum ko wadde feere haa daña no yimire yange he. E wona ceerno ko jahowo, ko o garta e ko wanno ko. O fellitano. Ɗum noon mi sikki en mata en kanna ɗo e yewtere nde. Eyi, ko noon, a jaaraama no feewi. Banndiraaɓe njaafo, ɓe ngacca hakke no feewi. Kadi ɓe ngannda kadi hannde yimɓe fof ko maɓɓaaɓe. Eyi, kadi ko noon, kadi ko climat o change, ɓe njaafo, ɓe ngacca hakke no feewi. En njetti kadi ngannduɗaa hoore ma banndiraaɓe yeeɓooɓe jeewte, mbaɗa heen kadi commentaire uji mumen. Kamɓe ne kadi ɓe mbeltanaama no feewi, sabu kamɓe mbiyata ko cakkude Nicolas Defo. En njetti kadi ceerno Djiby, kanko nanngi kaɓirɗe, en mbeltaniima mo no feewi. Baba Amadou, aan ne kadi a jaaraama. E kadi naamne ɗe, e no naamnoɗaa ni waɗi fayida. Ɗum noon wadde kadi haa yewtere men aroore, mbeɗa anndi inchallah yewtere men wonde kam hawrata koye koɗo mo yimɓe tijji o, so Allah jaɓi, inchallahu rabbi. Eyi, Elimane a jaaraama. Ko yaafnaade yeeɓiyankooɓe ɓe tan e durmo ngo, e mataw so ɓe nani heen ko ɓe potaani nande, ɓe yarlo, ɓe njaafo. Nde wonnoo neɗɗo jeyi hoore mum tan ko seeɗa, ko heddi ko, koye juuɗe Allah woni. E maɓɓo ngo kadi koko heɓti en tan, ɗum tagi ɗum e waade noon. En njetti karallo hono Djiby Abou Dieng. En njaarniima mo kadi, en njetti denndaangal yeeɓiyankooɓe, addooɓe kadi teskuyaaji mum e ko mbatten ko. Ndokken ɓe aadi sahaa goɗɗo so Geno o ñaawi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ani wawata.